Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Akaana, Yaasuwa. Fii duɗal ngurndan ɗan, ɗerol ngol. Duɗal ngurndan ɗan, feccere ɗimmere, ɗerol ngol. Polgal ngal lannaama mawnineede. Aalaaji hare huutoraaka. Kono Alla liɓi tata saare nden fewndo ko ɓe wutti liite ɗen. Ɓay Alla wonanii ɓe, Isra'iilayankeeɓe ɓen jogitii fayda saare nden fow. Fooluɓe ɓen weltii. Kono goɗɗo no suuɗii ka togooru makko e nder gunndoo. Wano bonnuɗo on sariyaaji hiwayɗi ɗin dogingol otooje ɗen. O liddii e hoore tewaare tindinoore Alla wi'unde nden: "Wota a wujju." Wota a hulu. Ko onon woni ko okkaa saare nden. Saare nden no e juuɗe mon. Kono huutoree yamiroore an nden. Hay gooto ƴettataa ko ɓuri e fanɗude ko wonanta on halal. Ko ko o daali kon welata mo soono woo kanko Alla, si o tawii o yamirii en waɗugol goɗɗum. Kono Akaana kan jogitoraali soobee yamiroore Alla nden. Ko honɗum mi sutii ka ley piiji yanuɗi ɗoo Yerikoo? Ko burmuusu labaaɗo mo ɓe Baabilon ɓen, kaŋŋe e kaalisi. Mi accataa ɗum fuu ɗoo. Hay gooto sutaaki lan nde miɗo mooɓita ɗum. Ndartal radaaru woo alaa ko ƴetta mbodo kuuɗe makko ɗen. Kono kameera ƴettoowo mbodo on, immorde ka Alla, no sutii huunde kala. Hari Alla no renti Akaana hay ko o woni kon ka togooru makko, fewndo ko o ombitata e ngayka keyee on. Awa tawi non, saare hikkiinde nden no haanaa jogiteede. Hari tefooɓe ɓen no haani hewtinde nele moƴƴe. Yaasuwa, a yi'ii ko ca'un tosokun, suufaaɓe 3000 yonii fii hendagol kun ca'un hara sattaa. Kono ɓe dogi yeeso ayɓe maɓɓe ɓen. Awa worɓe 36 maayi e nder ko ɓe dogata kon fii yaltugol ka saare. Yaasuwa ewnii Alla. Yaa an Joomiraaɗo, ko fii honɗun ɗun heɓiri men? E ko honɗun woni sabu ɗun? Ko hanno wallitoɗaa men tun? Alla jaabii landal makko ngal. On waɗii ko moƴƴaa, goɗɗo e mon wujjii. Wonee feewuɓe, mi wallitoto on. Ko onsay non fow feeñi. Akaana jaabii wonde o wujjii, neɗɗo waɗii junuubu, ɓeya no haani tampude. Ɗun waɗi, wano woniri non si goɗɗo daraaki ka o haɗaa ɗon daragol, ka wojji ɗon, oto makko on honka goɗɗo, on tigi maaya. Bonnuɓe ɓen ka hoore laawol no haani yoɓude. Kono hinaa kaalisi woni ko yoɓirten Alla. Alla no landii lette mayde wonande ɓen ɓe ɗoftaaki yamirooje makko ɗen. Akaana wariraama fiɗegol kaaƴe e nder wimbo mirñaare. Jooni non, heɗito moƴƴa. Alla feewuɗo on ko Alla giggol kadi. Lette ɗe haanaɗen lettireede ɗen, enen ɗiɗo, fawaama e annabi Iisaa fewndo ko o maayi ka leggal altindiraangal. Si a gomɗinii annabi Iisaa, on maayuɗo e on immintinaaɗo hakkunde mayɓe ɓen, Alla seekante ɗerol maa ngol. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.